mel mado celi asal yo après ngum jim wala no kassin quoi kassin après olo dido mi ƴeew après kama en ƴeew deb mbimi après mi waɗon kassin on ɗi mi ƴeew kawma so yiilo debbo ko minen dartintare a wiyemine kawma ne yiilo debbo min kam jontade la kam ti normal woni min kawma ko jontade a ɓurata bonninede an wol wiyam bolnede bonnede ay enen ko enen pamdi classe minen de min boyi ande dalde bonde aɗen kam kawma addirani mi ɗo ha pewna wuuro ngo ko ha bonna kay holo an de fujere bonde ko kawma waddata ma ɗo sonade lor lega mele ala affaire ala ɗum ɗon de gom ko wallude an on kam mi yaltinima e kassine an wa an jalta koma banque quoi man kawma jogoto hebdini sogoni mbiya heɓata kaw ko jontade de kam tiiɗi normal wallay kam tiiɗi normal après an so wewima après moylo on jawa dañ ɓinguel kisi haala ka deni ka nayi wiide rewɗon ɓenna minen min gona guiƴe en ko mbaɗa ɗon ullude yerno diwli ngoni moƴƴi wol wiyam noon e an tigui mbiyammi noon goɗɗo mi wiyano sowna sabaɗa bonnede an bonne mais wol an ɓuuri bonne mimi haalani ɗum a fami après an mi yaltinima an joni an kama on foolum ti normal après o lesma ani kawma wima ya ƴewna ɗum debbo non mi walli noon mima mbaɗa yiɗi kawma mima mbaɗa yiɗi kawma ala yiɗat noon a yiɗat kay kaw kay après a yiɗam mbaɗa yidde ko force yidde ko force asa kawma sohli debbo ko aɗa yahantuma eyyi après kawma alay après lesma to lesim dañum ɓinguel kesi pul walla an ko kawma yimima ya ƴewne ɗum debbo ala so leblade joni onon ɗiɗi o kam kam jalti ma wuur ha maya heɓata miya joni an gol kala tamparan tel kamin kalantama woto worti hande woto yimin hamin jeeha lawol aɗa dartina men a cause ɗum anani aɓe an ko enen wonɓe ngala haaji kono o kay jeerankere daruɗon e kalde wayno ulluni yarno diwlin ni an menda fof ko murtima kono kawma addiranima ha pewnaɗo ko ha bonna leegal ngal haajuma ala ɗum ko andu guiƴe minen min gona guiƴe ala guiƴonde on kittanima e dal après ko woni onon ko woni mi wallon tan mbaɗo ala si oɗon mbaɗami délage minen ballata onon ballam ko woni balda men onon mi jogui ballu men minen mbiba yar balla ayan keɗen dari ɗo tan keɗen mbaɗa hoore meɗen tan kecce o jarani e jabade o kanjal baggal de an ɓuuri won kañal baggal an ɓuuri wonde naldu bono wol wiyam naldu bono anani min ko naldu tan wiyetemi aka diwi ɗon ni a faami o yawde walli daro an min gona guiƴe walla mi haaji taw ɗum ɗo mimi haaji mi wallon dala ala so mbaɗon dala ni maali toon ono ni maali toon ɓe dow mi haaji walluɗon min jimo walluɗon mi haaji ya dañ cancel an ɓuri nandude dañ cancel an aɓe dow onon kon soyɓe on dañta wolɓe ha lahol on dañta ha laal on dañta waɓe dow on dañtade ni maali toon dañta wolɓe ha maalo eyyi wu on dañta wolɓe de o wu on dañtade imbécile Ya. Baɗatamɓe yawni a uɓɓarɗum neɗɗo min de gummima ko galle ɗa mbinomi soggalami mi yiyami yiɗo hay sin takkude ma min dañ kamin de ɗum naɗinimi yaade joni wallahi eyi oɗo e nangde no wayi wulde wallahi mi yiɗum wallahi mi yiɗum o reeri den ɓuuri kono ala wawa hen jaam debbe ɗum jinnoɗo jafuɗa kam ko heewi ɗo ñanden toon par ce que mi wonano sagam kadi mi yiɗirano ɗon mais an foti famdemi paamamo par ce que sa yi réaction mo no arduno nde tan ganda o holko manque mo seeɗa mi felani babam noon par ce que ko babam waɗi ɗum nde min babam ko kawmo konko ari o wi o yiɗi ko debbo babam wi joni
ƴettumi par ce que tawr ko tampini minen luuhaade yoni fo jamma yalam ko miya babam joni tonirmo noon wi wadde mo hokkimaa miya mais konko annda gaajaade so mbawmi yaade fof e so mbawmi jooɗaade fof o annda debbo o annda gorko kala sehilam garda ɗo ko garoo ɗon donc kam jin noon yafnaadem heen jaafoɗaa ham en paama ham miya vraiment noon an ko bamma iɗi yawaade ma sabu bamma ganduɗo an jibinɗo mo o andi valeur ma o andi capacité ma wona nduro wano rokkata ma sabu miya ƴew gueɗɗiɗi nen ɗon oɗo hamin haysa haalnani oɗo ɓeyde kanko omo jernim bom koko jernim guila mbiɗa bamma wima ko rokkimo omo jernim haysin damal haysin dus jeyata mo wata ha damal ngal o daron fala ha jalta wadde min ko oɗo cottirta kam debbo conti nde huwi ittani ɓuuri wattane naaki min siganoma hande ɗon darimi ɗo an worɓe aduɓe ɓe foof sa yimo cikkata maaro ko mbiyata ko min woni dow mabɓe kono min ala mi andi noon an ka ñakkinde fayde ka pamɗinem sababu nde ɓoccon pawɗa e dow an on nder ɓoccon hon darti suusirto jogoto cuusal ko sukaaɓe wuuro fof cuusa towde mɓe dari mbiɗa waɗa hunde goto mabɓe aɗa wirto ɗon haala walla waɗa konngol walla weddo ɗon comme anda wiide nde ɓoccon artoɓe dardema an endin mbaɗa no darata par haalde ara ha wuccire ma an wiyami jogo cuusal wiidema an bebbe am walla debbam wadde mon resnide moftinayi andi haalaji ko ngoni aha kay an ko kalmi ginnaɗo fof wadde a jaɓaninani kam mi jaɓata par ce que mbiɗa ɗo ko kangate ganduɗo gille mais an o ko haqqille mo homanki seeɗa eyyi joni min noon haqqillam o noon an min konko no wawi wonde fof min ko an tan jimmi ala sa yinno wona ni mbatta para kadi an oɗo gorko ganduɗa hoorema kelle jaaɗa ko toon towata ma min noon wona hankitan min ɓami yiide noon waɗa ɗum noon min wonko ganduɗa noon min mi jaɓata ɗum noon mi jaɓata ɗum hande mi jaɓata ɗum jangga min ko ma ko e bamma hayɗa mon par ko ma ko e bamma ko hakkude ma e bamma e kanko so tawi kanko ko bani debbo manda ko bani gorko ɗum anda ɗum ɗon mais wonko ganduɗa hoorema min ƴettata responsabilité a mbeɗa arema par ce que andude valeur ma tak mbi rewe ma aɗa yiya ñakkina fayde dow ɗeɗi ɓoccoje mbiya yam jooɗo min famma Allah andi man famata ma famam sibi Allah min mbiɗa fama oɗo ko ni Allah waddi mo ni min ala ko mbawmi hen mais ara andi min holno mbami min ko an jimmi hande an jimmi jawdi haqqille ma war are wiide min mbar yiide oɗo an a yi oɗo comportement hono way aɗa andi o mi wondata e mum ha abadan worɓe fof so gasino o haddata mi wondata e mum mi meeɗa yiddemo hay lawol gotol mais ko babam funtirimo noon par ce que o manque haqqille o no manque manqude haqqille wiita huccita e debbo jontal baɗin ma wi ɗum bebbe walla wi ɗum debbam mais ko ɗon ponɗa famde on tan on timmuɗa haqqille ma ala haqqille mum wonta e wiide bebbeji walla mi wiɗo mbeɗa resta ko jiguide haqqille kay miijiɗo resta oɗo mbimami so tawi kay ko ɗum ɗo ko ni ponninata situation mono ni ponninata min aɗa andi kam min kam gonnomda hen kecen ɗon tan gonanti ɓurdimi yaah wayam kom ɗum ɗon ni min hande ɗo ɗo gonni ɗo ƴettidemi lanam yama awi a liidema adda gallami ndeɓe ñaama ɓurdimi wonde ɗo e mbeɗa yaha mbeɗa saaба mbeɗa haaɓe ma walla mbeɗa wadde ma ari famɗinam fayde ndewde ɓoccode mi an ka haala ko woni kalam mam koko noon fotayam min ko kalam mam koko tras kalam mami mbimami so tawi nde ɓoccode gonɗiɗa te nde ɓoccode totan ittinen fof kellem yoddene wima eyi bebbe walla ɗum ɗo min kam gonnomi tan goni min a meeɗa yiiden bebbe kanko ara wima bebbe min a waram so wiiden bebbe walla ko kalim ko nanani ɗum kan wiɗo ɗo woodi kelɗo gonɗen kelɗo ayi wa wonneɗan a wawa won net sel sabu a ɓuuram tega ala fulala faydan ay lekkol jigéen alewe lewɓe tan lewɓe ala afa salamu aleykum de a fami ala salamu aleykum ala dara afa ɗacci o molnamulam ayi an kalen ko mbatta ɗo hen maɗam ɗo hen min waɗama sylvé ñen fof min waɗama sylvé aɗa mbaɗa yaggira o ko wonma hanki ho o min fimu delgal an min fima boy famane ma mal mi aɗa mbawi wiide min wona guiƴi wona aɗa yeggata ko mbaɗi mam ko wona yeggani je ma fils haaji mo walla ƴettem galla awjal fi walla cigamɓe hulma min hulanima de min hulani ɗon ala yaade hande guiƴi ɗo samman hande tan jo en rewe tan jamma jan sowaye ki an woppo woni goor jiguen an ɓuuri won goor jiguen danama an ɓuuri joni guiƴen fof appelé en jahal ma gadda liɗɗe an meeɗa dul liɗɗe ay aw min wi noon a meeɗa dul liɗɗe min hulanima de min comme gol min ɓurma won gol walla fi kenen walla jogila a meeɗa joga andi liɗɗe a meeɗa aduna dal an guiƴen fof liggo ala ngora salade aga galol bima ka galol al walla mi bam billah wala fi wala ara ma widem fi kenen walla kenen fi ay acum ñamo acum billah wala acum ñamo na pare ma nani non on bonne quoi billah ali ko wata o mera dulli o yeyi
amela dula dan Mam jag. fessier Kalmutuwa yalla fessier awon gol jigenan awon debal gol dum bawda bawda boy bay dalawa ta wongo bawda appel ngata lidi ala bawda sal wongo bawda appel ngata lidi boy ha dalawa wa ambe sil wala du kangal quoi an fudla bi nari ta ko 40 ma ulwe na ba yegra ko ma nyen nen ho wala me dalde mi wadi wule mi fiwa may lofu an so jogi fulu ni hada haymo o ko ma joy mugu wadam silve mo mata se fe min an badam silve appel milliard ma ol sural walan ma mi yila walan ma ha o hawl e je ya ho ala ay fu milliard ma ko yupul mi kene atar walta mi ya wasto warta joni warta e warta ala mi wa yande amiya no appel mi yala do na mo le appel e joni ya mi wala re ya